Bismillahi rahmani rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ko o walla ko odo amani walla ITV. Yettude jomiraɗo men e julde e Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam e wiide eɗen belti no feewi e tawtorede kadi oɗo jamma cuɓaɗo, jamma mawɗo, jamma mo korsinɗen no tokaram Mamoudou jaawi joni ni. Tawtorede oɗo jamma ko chance ñagotoɗen jomiraɗo tan kadi en tawe kadi e duuɓi e cellal e kisal e ɓamtare e diine men no ceerno wiri joni ni, e ɓamtare e golle men e balle men. Eɗen juuro noon ceerno no feewi. Sen mbi ceerno en mbi sernaɓe fof, sabu ɗum kanko woni tan Cheikh Omar no mbiyeten ni woni sernal sernaɓe e waliyal waliyaɓe. Eɗen belti hen no feewi, sabu ɗum ceerno ko mesalal tan. En di joni e concours sukaɓe ɓe ƴettude hen konngol fo wiya haala Cheikh Omar walla haala El Hadj Malick walla haala Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Ko ɗum noon woni diine men foti ko rendinde. Ceerno wi haali ɗum, diine men ko diine jam. Ko waɗi ɗo ko woni exemple poɗɗo hollirede, sabu ɗum won yimɓe hewɓe yiɗɓe jibde haqqillaji e ko fate diine men, diine l'islam. Mbiyene gadda hen ko ganduɗa jeyaka hen. Diine men wona fitina, diine men rendinat. O rendini en e diine o rendini kadi en e leydi he, sabu ɗum e konngol makko joni Sénégal fo o inni. Ɗum noon ko ɗum yimɓe coynino e makko. Ko waɗi hikka ko ɗum o wanno rawane, e so Allah jaaɓi Allah hokkamo jaam cellal e kisal kadi ko ɗum o waɗata kadi e duuɓi ɗe paaɗen ɗi so Allahu o jaaɓi. E minen médiaji noon ko weltare tawtorede ɗeɗo jewte, sabu ɗum hande sen jii eko haalate e médiaji ko, téléji e radio ji ha e réseaux sociaux ji. Sen dañi jewte baaɗe ni yimɓe ɓene keɗo ɗum e keewal, ko ɗum yimɓe cohli. Sabu ɗum kala to bonnowo dari, pewnowo ne foti darade. Te fewnoɓe ɓe ɓuri hewde e bonnoɓe ɓe, kono hen sahaji bruit mo bonnoɓe ɓe mbaɗato ene heewa doole seeɗa. Ɗum ɗon noon yo Allah hokku en ñibde hen e ɓurde hen kadi hewde. Eyyi eɗen jarno ceerno, eɗen jarno bandiraɓe ɓe fof, eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. Jarama, assalam.